fulbe mbi ko hoddira fo nde hoddirande laato onon bandiraabe dan yankobe hutortobe jamde degoje beyoje yani avionaji Allah itini on tampere ciadele nganum eleltere Allah adini en Oméd voyage fulbe mbi ala ko amante ko buri ngatamare ngatamare amde tobani dendangal dan yankobe hutortode jamde degoje beyoje yani amiyoraji umrade Oméd voyage Oméd voyage sa tawi ko do e leydi Senegal abena tawe Dakar lamgo do le Senegal legal ne wi'a Sandaga Rue Mohamed V hucindir do e Clinique Pasteur gollotobe Oméd voyage ko yimbe mojjibe finbe teybe dejbe hakillaaji so ko tawa yettima don be jabboma be bismoma be deñna hakillema be kumtanma haajuma e dendangal demgal ngal nanata ko ngal be kaldata imada ko wana dum ko Oméd voyage ina jokkundir e dendangal compagnieuji aren burdi wadde garante e winderande kala Oméd voyage do be goni do ina webi yide kambe kadine abe bebi hutundirde te golle mabbe fof ko badde garante nodden be 78 544 96 46 77 307 52 22 78 509 48 58 Oméd voyage dal jakre chadele natti.